tae mo woyi mayde ma teji mo yewni ɗum e mayde lewede mayde yurminade ko nde jafonono dardi keŋteɗal ɗo baye mandade cino yurminima to jawdi ndi sakay ade ko yiɗi mayde gurta ko ɓuuri cindiɗo mette dawaɗo beɗen maji jinnaɗo woppimo diwani omo daggina yaado wawani kortay nguleki makko harani hay ayawo makko moftani wondemo to follonnani taaniragal ko ɓuuriji dande maayo hertitima kono duitani anniyey koɗɗa mayde ɗaccani pamaro buujon wiide denowo pamaro doole mo sohli ballowo pamaro peejo mo hajineɗowo kono e nde yondoɓe ñaani ɗo o daldama kadi keddejo pamaro ɗum pamaro hakkille ɓernde no wi kurum pamaro forsa mo anda hurum wattimo ndolo galle mo foftata ko foti e ko fotani golle o sownata ko wawi e ko wawana liggey o ritota tawa ɗum ko fiinde bon ko daɗata balel haqqille yontani joote na joode garɗile hanani pudal ha mutal omoye darde mutal ha pudal omoye miijo omo miijo battale makko battale kala jabeeri janda e galle sinketake suɗetake weltotako weltintake nde ñamtugal ko golliɗo nde sottede ko junginiɗo nde weltare ko cuniɗo sur yolde jaaɗo mo wona gartowo nde tongiɗol ngol humtanimo sañju o waala angol tangiɗo felere o seeka leeɗo kilo bamule o feete nde saare gonɗo lawo janale omo nuuna ko yititamo o ruynata baaye ndemere wawa lomtade baafal so lomtima ne tawa asli ɗum ko baasal